weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni ha tone pagnac sare sikuna lofe kahal lumbi ñalbi lugge colli luggere gufi won takkusan juula ha tone malemba kucca gaydi nakara mbembem diagali beeli nayɓe on gari yettinde kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal pular bisimilla moɗon e gardidi kabaruji e ma en kaalen jencudi potite bannoɗe toon to dunde afrique ñalawma hanki e ñalawma hane o ma en dutto e oɗo gomu biteɗo tako juɓɓinaɗo toon to dongre Europe tako biteɗo woyfa nation league bisimilla moɗon woti boɗɗe joni jañoɗen. jaam ñalle moɗon hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique heɗen goni e dewobir balɗe jeenayyi lewru meɗen silto hitande ujunnaje 2017 no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi puɗɗorten koye potite ta ko jencudi potite bannoɗe ñalawma hanki toon to dongre afrique noon potite jokkino toon tako e oɗo tako e classification kan 2019 baɗowo toon to leydi Cameroun. gomu a noon ɓe keeɓino potite ñalawma hanki o hakkude leydi Guinée équatorial kamen kuccodirno e leydi Soudan ko Guinée équatorial hemno folde Soudan loggol gotol e ndiga gomu bene jokkino Comores hakkude muɗum e Cameroun ko pays organisé ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi Maroc hakkude muɗum e Malawi ko Maroc fooli Malawi loggi tati e ndiga gomu se noon leydi Gabon ko kam huccodirno e leydi Burundi ko Gabon fooli Burundi ko Gabon e Burundi hakkude mumen ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi toon to leydi Gabon ko leydi Gambi noon huccodirno e leydi Algérie toon to Banjul en paami kay ko toon to lamorgo leydi Gambi kamen noon ɓe tawete koye gomude ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi toon to capital mo leydi Gambi en paami kay ko toon to Banjul leydi gomu e noon eɗen tawa toon Seychelles kamen kuccodirno e leydi Nigéria tawoyɓe ha toon to Seychelles ɓe pooli Seychelles ta ko loggi tati wondude e ndiga sudde Afrique kam huccodirno e Libye ko ɗekki ndiga e ndiga ɓen fof tawete koye gomu F tawete toon ko leydi Kenya kamen kuccodirno e Ghana ko Kenya fooli Ghana loggel gotel e ndiga gomu e noon Mauritanie huccodirno e Burkina Faso ko Mauritanie fooli Burkina loggi ɗiɗi e ndiga en paami kay oɗo saaha ko leydi Mauritanie heedi yesso to gardigu gomu caggal kam eɗen gandi ɓe keeɓi toɓɓe 6 oɗo saaha mo gonɗen gomu G ko leydi Égypte kam huccodirno e leydi Niger ko ɗekki 6 e ndiga ɓe mbaddi toon to Caire Namibie kam ko gomu ka tawete kamen e Zambie ko ɗekki gotel e gotel Mozambique kam huccodirno e Guinée Bissau ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi toon to leydi Mozambique gomu L Ouganda kam huccodirno e leydi Ouganda huccodirno e Zimbabwe jafoɗon Ouganda huccodirno koye leydi Tanzanie ko ɗekki ndiga e ndiga ɓe mbaddi toon to leydi Ouganda ha joni noon potite jokkino ñalawma hano ta ko toon to dongre Afrique hakkude Madagascar e baroɗe ɗe teddugal ɓe leydi Sénégal en paami kay ko toon to leydi Madagascar Antananarivo ko toon potital ngal yuɓɓinano ko ɗekki noon ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi toon to Madagascar en paami kay markani leydi Sénégal loggel gadanigel ngel ko Moussa Konate hojommaji 27 ta ko e dawal gadanal ko ɗon tigui Moussa Konate heeɓi udditde loggi ɗi en hojommaji 44 haade ɓe hojom goto walla mbiyen minute goto haade ɓe yaaha ko wiite poftoyagol woni mi-temps ko ɗon tigui leydi Madagascar heeɓi wadde loggel muɗum woni ɗekki gotel e gotel ta noon logguiguel loggel ko Pauline Pavie on heeɓi loggande Madagascar ko hojommaji 62 dawal ɗimmal ko ɗon biteɗo Diawo Keita Balde kam tigui heeɓi loggude woni loggi ɗiɗi e gotel noon Madagascar foftinani Sénégal hay seeɗa caggal kayde Adrian
Kilisnaro ko kam tigi heɓi fartange waɗande ɓe kamne ɗekki woni hojom woni ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi toon to Madagascar. ha joni noon ko toon to dongre Afrique keddotoɗen. eɗen gandi kam Madagascar e leydi Sénégal goto fof oɗo saaha jogui ko toɓɓe nayyi ɗe Madagascar jogui e leydi Sénégal toɓɓe nayyi ɓe jogui e leydi Guinée équatorial jogui ko toɓɓe tati, Soudan jogui ko toɓɓere hay wotere. kamen noon koto gomu ɓe tawete toon to classement mo leydi Afrique. ha joni ko dongre Afrique gomu e toon to e gomu lessoto han ñalawma hano ɓe kuccodirno Cap-Vert ko ɗekki gotel e gotel. leydi Soudan du Sud kañum jogui fodno huccodirde leydi Mali ta ko sanga waktu goto toon to banggue Afrique. kono noon en korima heɓ ko laaɓi sababude kam en jiyani ni potital ngal si wonande ngal suuyi kam. kono noon en keɓani hen taw hay information labɗo caggal ganden potital ngal si tawi ngal suyanine ko haaɗi ngal suuy ma en garto hen si gueno haji e kabaruji meɗen garoji. ha joni ko toon to Afrique keddotoɗen e Switzerland kam huccodirno e Tunis ko Tunis fooli ɓe loggi ɗiɗi e ndiga. Éthiopie koye gomu F kamen huccodirno e leydi Sierra Leone ko Éthiopie fooli ɓe gotel e ndiga. Rwanda gomu H ko kañum tigui huccodirno e Côte d'Ivoire ko Côte d'Ivoire fooli ɓe ɗiɗi e gotel. Congo ko kam gomu G kam huccodirno e leydi Zimbabwe ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi toon. gomu I ha joni Angola ko kañum jigui huccodirno e Botswana ko Angola fooli ɓe gotel e ndiga ko jojo potital ngal gasi. ha joni toon to gomu G e Libéria e huccodiri oɗo saaha mo gonɗen ɓe jeehi ko dawal bitegal foftere woni deuxiéme mi-temps. ɓe pofti oɗo saaha ko hakkude leydi Libéria kamen kuccodiri e République démocratique du Congo kono ko ɗekki ndiga e ndiga ko on saaha tan e dow gomu D. Togo e huccodiri oɗo saaha kam e Benin kamen potital ngal jojo woni ko e dogde si waktuji nayyi woni toon to Afrique pawi hojommaji capantati. ɗum hawra waktuji jeego e hojommaji capantati ko on waktu ɓeɗo witeɓe Guinée kamen kuccodirta e oɗo équipe biteɗo e ndiɗo leydi wite ndi République Centre Afrique. en paami kay ko toon to leydi Guinée potital ngal wattata ko toon to Conakry. tawa noon ɓe tawete ko e gomu As. ha joni noon ñalawma janggo ma ɓe guddu potite mumen ta ko leydi Gambie hakkude leydi Gambie e leydi Togo ɓe potital ngal noon watta ko sanga waktuji nayyi e feccere toon to mo Gambia. en paami kay ko toon to mo Banjul. ɗum hawra noon Europe sanga waktuji sappo e jeetati e feccere. ha joni si en giwi toon to dongre Afrique ma en mbatta ɓan jehen toon to dongre Europe noon kalten koye Woyfan Zone League baɗowo toon to diwan mo Europe potite jokkino ñalawma hanki o e ta ko Irlande du Nord kam huccodirno e ndiɗo leydi witendi Bosnia de Herzégovina ko Bosnia folnoɓe ɗiɗi e gotel. ha joni noon Suisse huccodirino e leydi Islandia kono noon Suisse samti ɓe bacci ɓe moƴƴal caggal nde heeɓi loggude ɓe loggi jeego wondude e ndiga. Finlandia kam ne jaɓɓinoma leydi witendi Hongria ko Finlandia fooli ɓe gotel e ndiga. Belorussia kamen jaɓɓino leydi witendi San Marino kono noon ko Belorussia fooli ɓe jekki ɓe jowi e ndiga e ndi leydi witendi Angleterre ko kam jaɓɓino toon to Britannique woni toon to stadium Wembley toon to Londres lamorgo leydi ndi kamen jaɓɓino leydi Espagne. kono noon ko leydi Espagne heeɓi fartange folde ɓe toon loggi ɗiɗi e ndiga. loggani ɓe ɗin loggi noon ko biteɗo Saul Ñigue wondude e Rodrigue Moreno. en paami kay toon to Wembley Henry Kane e ɓiɗɗo leydi Angleterre ta ko pettowo toon to Tottenham hollirino toon jeenari muɗum woni bota de or muɗum faɗo kanŋe mbo hemno toon to kawguel adunayankoyel bannuguel toon to leydi Russie. ha joni noon koye on fannu keddotoɗen Luxembourg kam jaɓɓino leydi witendi Moldavie ko Luxembourg fooli ɓe loggi ta ko loggi nayyi e ndiga. en paami kay Luxembourg ne heeɓi tigui e fartange mawɗo. Estonia kam jaɓɓino Grèce ko Grèce fooli ɓe loggi ta ko loggel gotel e ndiga toon to leydi Estonia. ha joni noon sen giwi ɗon ma en kaale potite baɗoje ñalawma hano wawɗo saaha mo gonɗen walla mbiyen oɗo kikiɗe ta ko gomu B go aɓo ko leydi Ukraine kam jaɓɓodirno e Slovakia. kono noon ko Ukraine fooli ɓe gotel e ndiga potital ngal gasi ha laaɓi oɗo saaha mo gonɗen. Danemark e huccodiri e leydi Galles woni Pays de Galles. noon ko Danemark fooli ɓe gotel e ndiga oɗo saaha noon Bulgarie kamne huccodiri e Norwége ko ɗekki ndiga ɓe mbaɗi oɗo saaha ha joni Georgia
kamen Georgia taweteɓe koye gomu 2 gadano kamen Georgia noon ɓe kuccodiri koye Lettonia ko potital ngal woni koye dogde oɗo saaha. Macedonia koye gomu 2 nayaɓo kamen ɓe kuccodiri oɗo saaha ko Armenia ko ɗekki ndiga e ndiga ha joni. Si waktuji jeetati payi hojommaji capannayyi e joyyi Europe ko gomu A gadano gomu A go'aɓo woni gomu A1 ko leydi France huccodirta e leydi Hollande sanga waktuji jeetati pawɗi hojommaji capannayyi e joyyi ko on waktu tan ndiɗo leydi witendi leydi witendi Chypre kamen kuccodirta e Slovenia ta ko e gomu C tataɓo ha joni noon on waktu tan gomu D nayaɓo huccodirta toon ko Liechtenstein hakkude mumen e Gibraltar ko kamen tigui woni uddoɓe oɗo ñalawma hande toon to dongre Europe ta koye oɗo UEFA nation Europe e UEFA nation League baɗowo toon to dongre Europe. Bandiraɓe hettiɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum woni komin tonganno on kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pulaar kettuki malaki jaam yo jaam gueno hiramen.